Njumnaaɓe. Haa hannde yewtan giɗo mon, sehil mon, ñeeño mon biyeteeɗo Demba Hamme Gise, e taweede Malick Paté Sow to Njum, e taweede Mamoudou Soma Dia, Seydi Dia. Mawɗo Ibrahima wi waɗi ɗo 1000 mbuɗu mbiyama albarka noon. Min njewtat ɗo yewtere ko Alhaji Umar Saydu, hare makko joyɓere hakkunde makko e Masina. Ɓe kaɓi ko kareeli jeetati. Nde Seyku Umar yalti aduna, Amadou Amadou yalti aduna. Jaawanɗo biyeteeɗo Hamma Sampulde pernooɗo Masina ari wondini Seyku Umar o. O hamno koye jaawanɗo biyeteeɗo Kawɗo Bukari Alƙaali. Ɓe kaali geɗe tati noon mbi renndini ɓe. Walla geɗe nayi fof kaalaama, ɗe fof gootel en fof ne renndina worɓe noon. Ɓe mbi ko Hamma Sampulde. Kawɗo Bukari Alƙaali seeri debbo mum Hamma Sampulde ƴetti debbo, ɓe mbi ɗo renndini ɓe. So wonaa ɗum, ɓe mbi Hamma Sampulde yeytiima puccu, haalda haa jawdi jofta, Kawɗo Bukari Alƙaali taƴi puccu o soodi. Ɓe mbi alaa, ko Kawɗo Bukari Alƙaali haɓɓunoo puccu muɗum. Buso Baali. Keysi Buso o waɗi ɗo 1000 mbiyama albarka. Hannde kadi yanti heen. Mi wiima heege naatini wuro Domburu Sori wuro gila Allah garu woni mbiya galle ulluno mi ɗacciri ndin Allah sibi nafata kam. Minen ko Pomburu jogii ko min ɗacciri Allah no. Wonno mo tawɗa ñeeñɓe ne mbiya kaari ko Pomburu fof, sa yehi jama tawata ko yellotooɓe ɓe mbiya ngal ɗo sakkotaako. Wonno ko hokkete ko, ko sakkete ko fittaandu yaltina ɓaara albarka. Ɓe mbi alaa, Kawɗo Bukari Alƙaali haɓɓu ndimaangu muɗum sawndi galle makko ene amna puccu ngu haa ɓesngu makko darii toon e dow dankeele ene yonngoo Kawɗo Bukari Alƙaali. Ɓe mbi ko ɗo renndini. Ɓe mbi alaa, wonaa ɗoon kadi renndini ɓe, kamɓe Hamdallahi ɓe ndenndino ɓe mbaɗi fedde. Ɓe mbi maanaa ɓe mbaɗa ñaam ñaamdigal sibi Annabi sallallahu alaihi wasallam wiino kala rennduɓe aduna denndal sabi Allah ñande mal qiyama so naati aljanna kañumen koddata. Kan. Albarka a wultaani noon. Mi wiima albarka seydi Kan. Oɗon nganndi kadi kono bee luutata ndamndi so Demba Hammi naatino wuro ngo ne yiilo ɓiɓɓe moƴƴuɓe naatat ɗo tan. Wonno so ɓanndu saliima geɗe tati saliima teddungal aduna. So ɓanndu saliima ngalu saliima teddungal aduna. So saliima laamu saliima teddungal aduna. Saliima ganndal saliima teddungal aduna. Meere noon sellata yimɓe e lekki de. Ma laawol, ma ɓuuɓri, ma maana en ñaamdene toon. Mi wiima kadi so ɗemngal rewi hakkunde peɗeeli geɗɗi nebam walla suukara. Albarka noon. Khalid bun Walid ñaaginooma Joomiraaɗo konngol tati, Joomiraaɗo hokki mo konngol ɗiɗi. O wiya mo ñaagi Joomiraaɗo kulɗo reedu oto serte kata. O wi waɗen ñaago. O wi so neɗɗo huɗi reedu goongɗinaani Allah. O wiya mo ñaagi jontaaɗo yo maayde hurum mum, mbi waɗen ñaago. O wi so neɗɗo yontaama won belaaɗo won mettaaɗo. Albarka, yumma moƴƴo noon jibinta ɓiɗɗo moƴƴo. Yelli Malil Fande laami Njaarem ndam jogii gawlo makko wiya Ndaama Gosaas. O wi Ndaama Gosaas, o wi naam, o wi 60 000 ƴeewanaami debbo moƴƴo ndesanaami ngadda. Ndaama Gosaas nawi 60 000 ɗe ñaami jooɗi lewru haa darti nguuri artaani. Sahaa fof Yelli Malil Fall wiya waaw, ana Ndaama Gosaas. Ɓe mbi Ndaama Gosaas, Yelli Malil Fall ne yiilo ma. O ari o yetti damar galle Yelli Malil Fall, wi mo Ndaama Gosaas, holto ngonnoɗaa? Barka ba. O wi gallam ngonnoomi, mbele mi nulaanooma rawane? O wi aha kay. O wi artini nulal ngal, o wi ko nulnoɗaami, o wi mi hokkinooma 60 000, mbimi ya ƴeewanam debbo moƴƴo ndesanaami ngadda. O wi eey. O wi a ƴeewi? O wi mi ñaami kaalis o, moƴƴuɓe ɓe nen ndesa, bonɓe ɓe ndiwɗi boomi ɗi mi annda jikku mumen. Barka. E oɗon jamaanu kanko maana ɓe mbi ɗeɗo geɗe tati ndenndini jaawanɓe ɓeɗo, walla ɗeɗo geɗe nayi. Ɗo woni Hamad Sampulde suuti toon, ari wondini Seyku Umar. O tawi Seyku Umar ko to wiyetee Kaskeeri. En ngariino haa e hare maɓɓe joyoɓere noon, ɓe kaɓi kareeli nayi. Joyoɓere nde alkamisa caayawal kaaleten, maanaa alkamisa jenne kaaleten nden wolde hannde. Ñande ɓe kaɓi Toggere Siiko wolde maɓɓe nayaɓere nde. Walla Ñaala. So pucci tellidi koye hirkeeji, kala ngo maanaa ɗi kaɓɓitaaka, ɗi jardi koye hirkeeji, kala mo aldaano e salligi. Ñande heen, ta maanaa julde ko tamamuya, weendu hakke heewde ƴiiƴam. Alfa Baalobo Bokar waɗi ñande heen geɗe nayi. O meeɗaa, geɗe tati o meeɗaa waɗde e ɗe nguurndam makko so wonaa ñande heen. O meeɗaa soytude waktu, o meeɗaa juldude e salligi kecco, o meeɗaa tamaade, geɗe ɗe tati fof waɗe ñalawma e gooto. Hakke maayɓe heewde haa ɓernde Seyku Umar nde metti, o wi, "Haa, konngol ngol Fuuta fof nani, funnaange, maanaa Maasina fof nani. O ngel cukalel mettini ɓerndam. Mi wondi, mi yiɗaano haɓde e makko. Njinnoomi ko min ñaawda sariya Allah, ko ɓii sariya, ko mi ɓii sariya. Ko sariya wi hakkunde amen fof waɗe." Ɓe ndarni wolde nde, batte jamma ari. Kono Seyku Umar o jooɗi to, kamɓe ɓe njooɗi ga. Seyku Umar wi, "Farba, Farba." O wi, "Naam." O wi, "Hannde ko woni?" O wi, "Ko alarba." O wi, "Janngo noon?" O wi, "Alkamisa." O wi, "Ɓaawo janngo?" O wi, "Aljuma." O wi, "Mi wondi aljuma mbo juura tiisubaar Hamdallahi." Amma Sampul dafti wi mo, "Seyku Umar." O wi, "Naam." O wi, "Alaa. Neɗɗo ardata ko kolloowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjat." O wi, "Neɗɗo ardirta kolloowo ɗum laawol, so wonaa ɗum majjatno. Taññimi bannda men ko mboɗo ara mboɗo wonda e ma. Mbele so haaju ma o feewa, haajam o feewa. So haaju ma o feewaani, haajam o feewata. Ɗum noon, woto bonnu haaju ma, bonna haajam." O wi, "Ko ɗum woni?" O wi, "Ko aɗa janngi, ko Allah ñaaga jaɓi kam firtotaako." O wi, "Mboɗo janngi, mboɗo gooŋɗini." O wi, "So tawi ɗum noon aɗa janngi ɗum, aɗa gooŋɗini?" O wi, "Amadou mo Amadou, baam makko e maam makko ñaagiima Allah. Gorko fof mo haɓe nder Hamdallahi, kanko fof, kañum, kanko foolata ɗum. Sa tawii mo toon, o foolete. Ɗaccu mi fewjan ma." Seyku Umar wi mo, "Bisimilla." O wi, "Jooni ko lewru haaraan. Haɓe keewi ittude asakkeeje. Hannde Amadou Alqaali ko denɗi, ko gaɗuɗo sirlu makko no feewi. Nena jenne. Ene tawa hannde ko toon ñalli, ene itta maana asakkeeje. Janngo ndawa udda jenne, mbiya yo ɓe kokke Amadou Alqaali. Mi taƴori ɓe njaɓata hokkude ma Amadou Alqaali so wonaa ɓe mbayni Amadou Mamadou. So mbayniima Amadou Mamadou yaltat Hamdallahi faye jenne. So fayi Hamdallahi, o yalti Hamdallahi fayi jenne, uddaama. Kettaamo e Hamdallahi, so wonaa ɗum a foolataamo." Allah anndi no Seyku Umar waɗde e wondoore mum. O jaɓi ɗum. Ɓe pini subaka, ɓe kasti ceŋle. On sahaa, so ɓe yimɓe ne njaha konu, ko ceŋle cuurtinaaɗe mbaɗetee e kosam kaaɗam yaree. Ene wona e reedu ma balɗe tati a hooƴaaka. Taal. Ɓe kasti, ɓe ngayni tan, ɓe mbaɗɗi dimaaɗi, ɓe taari konu Alfa Balloba Bokar o. Ɓe caawi konu o, ɓe ɓenni. Ndeke ɓe payi jenne. Ɓe njooɗi haa ñawli, Balobbo yeeƴi yimɓe mum, ɓe o wi, "Ƴeewe kabaaru o." Ɓe mbi, "Ko ɗum woni Balobbo?" O wi, "Eɗen nganndi Seyku Umar ruttotaako. Hulaani en, wolde men e makko gasaani. Jooɗaade haa jooni o araani wonata. Yaataw Seyku Umar jamfaaki en taari fayi Hamdallahi. Caawe ladde nde, ƴeewon koyɗe pucci makko mbela ɗon kocca." Yimɓe ɓe mbaɗi laabi pobbi ene mbiyata sarondirde, ɓe njiilo. Haa ɓe kocci kolce pucci Seyku Umar. Ene mbaɗi jimɓe afwajan, afwajan, pelle, pelle. Ɓe ngarti e Balobbo, Balobbo yo dimaaɗi paadu Hamdallahi. Ɓe ndonini Hamdallahi Balobbo ne haɓi caaji golobu ngu. Dimaaɗi ndondi, Balobbo ne heññi, woɗɓe ɓe ne njokki e makko, yaataw Seyku Umar taaraaki ano e Hamdallahi. Ko wayno salsal ɓe ngaroy ko jamma. O yette faye maana Amadou Mamadou. O wi, "Baaba," o wi, "Naam." O wi, "Mbari Seyku Umar araani ga?" O wi, "Alaa." O wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Barka. Barka kan. Malik Faari Sow, mi wiima so neɗɗo yettaama Kane Fuuta ne jogii geɗal mum. Woodi de, Allah haalni mo goonga. Duuɓi 30 ɗi Almaami Abdul heɓi goɗɗo heɓtaani. Elimaan Boubacar Kane haɓe maɓɓe duuɓi 40, haɗi ɓe naati Fuuta kam. Abdul Bokar Ali Dundu Segele Fene Mala Tum Ibrahima duuɓi 55. Absalam Sik Mamadou Mamoudou duuɓi 57. O wakkitta gutto rewata hakkunde laawol somo yaawa yeeƴata. Saɗa salmina mo hunuko ma watta goro watta simmi watta coccorgal. Hoore ma watta fufuna a yamirta kaala a yamirta ummoɗa a yamirta jooɗa. So naati wuro sagataɓe dogan ñallo e nder ladde ɗum leydi bilanka. Jawɗi nehaaɗi mbaɗe nder tarodde, mbaɗane kelɓuli oto mende. Tan. Barka. Oɗon jamaanu kanko Alpha Ba Lobbo o wi mbari Cheikh Oumar araani, o wi alaa, o wi alhamdulillahi rabbil alamina. Sibi so mi woni nder ladde to a Cheikh Oumar yani wuro e ma wiye min jola walla mi hul. Ɓe ceŋani haqqille maɓɓe Cheikh Oumar, ɓe nganndaa heedi ndeke fay ko Jenne. Cheikh Oumar ari haa yetti Jenne. O yo dimaaɗi ɗi keettu keettundir, leeɓol fof yo hettu banndum. Boongi ɗi keettundiri, koyi ɗi keettundiri, caaji ɗi keettundiri, golobi ɗi keettundiri, ceeri ɗi keettundiri, baaraaɗi ɗi keettundiri, kaaleeji ɗi keettundiri. O wi yo ɓe ngoppude conndi yaltiri, ɓe kucciti e Jenne, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli, ɓe pelli haa asmaan o iiri, haa Jenne dartori koyngal gootal, wuro ngo fof hawri jamaa Jenne. Ɓe ndarni jeynge nge, ko aadi yimɓe ndeen. Jenne ne loowi toon fiyande muɗum felli. Hollude ɓe nootiima ko ɓe mbaɗi ko. Nani. Cheikh Oumar ƴeewi mo woowi nulde, o wi njahanaami nder Jenne. Mbiyaama min Alhaji Oumar Saydou Saami e dow maɓɓe. Mi tuuyaaka yande e maɓɓe, mi dawraani yarde e maɓɓe. Amadou Alqaali mi nani ene e nder wuro he. Ɓe kokkami Amadou Alqaali, kañum tan dañmi haaju. So ɓe cali mboɗo saama e dow maɓɓe. Kala ko tawdumi Amadou Alqaali, mi nangiri Allah tan. Nulaaɗo ari haa yetti Jenne, o noddi jennankooɓe, o tawi ɗumen ne ndarii, o haalani ɗum, mbi almaami Jenne o yo jaabo mo. On wi mo, sa yi mbiyana min Cheikh Oumar, min nani nulal makko. Wona minen ko o haɓanno, o haɓanno koye Amadou mo Amadou. Minen ko min halfaaɓe, ko min jeyaaɓe. Min ngañanaani mo Amadou Alqaali, min njiɗanaani mo Amadou Alqaali. Hamo anndi ɗo wona Hamdallahi, ɗo ko Jenne. Caggal noon o jiimi e dow amen. Ko yamiroore tan min njiɗi dogde, min njiɗa dogde e pittaali amen ko mbelaa ko. O ɗacca min mbayno Cheikh Oumar, min mbayno yo Amadou mo Amadou. Manne o naamniima Amadou Alqaali, so yamiri min kokka mo. So Amadou mo Amadou wi hoto mana, hoto min kokku mo, min mbiya min kokkaani. So tawi o heppi ɗum, o waawa, o yiɗi ko yande amen, min njabri Allah yo yane amen tan. Ko tawri min fof minen min nanngira Allah. Ɗo Nulaaɗo rutti ari haalani Cheikh Oumar, Cheikh Oumar hama sankulde ndaa ɗum, o wi ko mbino maami. Wiiɓe yo ɓe nulan mana Amadou mo Amadou. On wi Nulaaɗo ya mbiyaaɓe yo ɓe, mi yamiri, yo ɓe nule Amadou mo Amadou, ɓe nanngi Amadou Alqaali. Ɗo ɓe itti gorko jaaroowo e duuɓi, ɓennuɗo duuɓi 30, o yettaaki duuɓi 40. Ɓe mbi ngara njahana min Hamdallahi. Mbiyana min Amadou mo Amadou wuro ngo uddiraama ni, Cheikh Oumar uddi wuro ngo. Ene naamni Amadou Alqaali. So yamirat min kokkam Amadou Alqaali walla so yamirat min calo hokkude mo Amadou Alqaali. Nulaaɗo taƴi koyngal mum mana yehi. Yaari koyngal mum noon firti. Wari o yetti Hamdallahi, o tawi batu Amadou mo Amadou no jooɗi, yimɓe ɓe ne pirli ɗum. Ene jogii mana metere 12 bagi daneejo. Somo ñaawa sariya ko noon waɗata. E deftere kaamil ndu, e geñewal ngal, e geƴƴulol ngal. E tabalde nden e jaayi silaamu ka ne takki heen. Ni o ñaawirta sariya, mo waɗi wutte makko gadda noon paamirten, hamo hucciti funnaange. Nulaaɗo ari haa faadi batu o, feeci gaanol, ɓitti heen maana e gaanol e hunuko talkuru ndu. Hunuko gaanol ngol ɓitti heen talkuru ndu. Ari haa faandi Amadou mo Amadou, dicci koppi makko ɗi. On colle. Albarka. Jawarankooɓe njeyi ɗoon. Ɗo ɓe mbiyata mon colle. Ko joom kiraaɗen njeyi ɗoon ñaam golluuji jaambareeɓe haɓetenooɓe noon. Mon colle gayni worɓe koy. Albarka. Mali Paris o, mi wiima hitaande fof noon yimɓe tato ne ɗannoo de. A tawde gise. Duwanaaɗo ɗannoo, joom barke en ɗannoo, kuɗaaɗo en ɗannoo noon. Yew so duwanaaɗo en ɗannoo, yumma e baaba fof ndenndat, so a yettinnoɗaa rawane Allah ko moƴƴi tan nde bonde so wonaano an min mboorete. Sa yewi yo Allah reen, yo Allah wallu, yo Allah uddit, yo wano wayanno walla ɓuro ɗon, ɓe pina ɓe nduusa mo. So e avion, so e train, so e laana, so e oto jola, o naata e ladde. Hay so waɗaani galle ladde, kanko teddin jinnaa makko wuuri caggal ma maayo hoyaani, ko duwa waɗata noon. Joom barke o ɗon, sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof ngonata koye ammbondirde, hay gooto haalta e dow goɗɗo on. Ngonata koye deyde mo ngaddanɗaa mi rawane, komi yawi kaari tan ɓurɗa yiɗde. Mata yejjiti min wambuma. So ɓe pini ɓe nduusa mo, so e avion, so e train, so e laana, so e oto o jola. Tawa mo e ladde am waɗi galle wuro, galle ladde waɗa noon ko barke sippetaake muynete. Sinno jooni barke ko nammaari gaɗa wuro kawrude ko relevant coccorgal. Kuɗaaɗo noon sen ɗanno leñol yumma e leñol baa fof naata nder suudu ngal sere baafal coka. Garɗo wayndirde e makko walla addi leetere fof wiye koye deeyoɓe ngoni. Wonaa goonga, hol ko ɓe kaalanta mo? So a yehi tinnoɗaa rawane mette ɗe ɓe wardude ɓe ngartirɗaa ni. Allah ko moƴƴo, a tawi ɗo jawdi yeeyaama. Yaaru wuro kaari, kaaw ma kaari nen toon, baam ma kaari nen toon, tinno, giƴi en mahi kajjinoyi, coodi galleeji. Ɓe nduusa mo, soye avion, soye train, soye laana, soye oto he o jola, o naata e ladde o rewa tindinoore yummiraaɗo o. O yetto, o nana koɗo ɓuri yidde nande e galle ko haayo, o waɗa ɗoon balɗe tati kuddi ndi abbo mo. O nana koɗo ɓuri añde nande e galle ko. Saɗa yara jimtolode, woppu ñaat juuɗo fii sukaaɓe ɓe, woppu yewtidde rewɓe ar jooɗoto worɓe ga. So midi yoni noon ko min wottotooɓe 9 heures jamma galle o ne udde. So ɓooyi ɓe kuloto addande ɓe problème, nennina jawdi mbadda mo e goɗɗo arta nene makko wiya feere mum boni ko dabare. O wona ɗoon haa koɗa ngu natta, o ƴeewa laɓi makko, o ƴeewa sawru, o heɓoy jakka. Mawɗo kalɗo fof yeddi ɗum sippiro daro. Ɓe mbiya ko baaba kaari de haɓata e kaari, nene makko wiya kunut de ñaameta. Wona goonga, kunut ñaamata on. Ɗo noddi ñaam golluuji mawɗi noon, noddi keesi buso noon. Buso baali, albarka tuubel, toksel babar tuubaaji mawɗi, so maayɓe ndaari wuurɓe, dono maayɓe daña mbaɗatno, maayɓe mbaɗatno. Sa yiya ko janngoro Allah yawno, wona ñiiɓe tan kattoto ma e rimɓe kattete noon. Wona min tan nafɗa noon. Lahi. Ɗo mbiyata mon colle noon, leeɓol jawrankooɓe. E oɗon jamaanu kanko Alhaji Umar Saydu. Nulaaɗo yetti Amadou Mo Amadou, o feeci gaanol, o ɓitti heen maana talkuru ndu, o ɓami talkuru ndu, o fawi e juuɗe Amadou Mo Amadou. Amadou Mo Amadou sowti talkuru ndu. O jiimi e mayru, o janngi, enen mbiyata hannde leeteer. O jikki maana kasanka ka, o jikki deftere Quraana nde, o jikki maana enna geñowol ngol, geƴƴolol ngol, o wi giɗ, o hafti, o dari. Batu o fof ndaari mo. O jumpi yimɓe ɓe, wiya mo yalta, ɓe ɓafiri jonde, ɓe ngoppana mo laawol. Alpha Ba Lobbo wi giɗ ko baam makko tokos, ɓami junngo ngo, ñappe wala makko, e fooɗi mo darti. Wi mo, Amadou, waɗ ko ngoowɗa waɗde. O wi gila en ngonaani maana ene kulol. Kala ko heɓa ɗo leetere seekete jannge yimɓe fof kaalane. Gila e maam ma haa e baam ma haa e aan. Hannde haɗen ngonɗo e oɗo sohla, keɓa talkuru aan gooto, ceeka talkuru ndu. Ummoɗa tan mbiya giɗ, njalta, njalta yimɓe ɓe. Haalan yimɓe kadi paam ko ɗum woni, ko tawɗa e ndu talkuru. O hoyti Alpha Ba Lobbo ko baam makko tokos. Gite ɗe ƴoogi gonɗi. Hunuko den denni heewi hunuko, maana ndiyam. Kine ɗe ñondiɗi. O wi Ba Lobbo, o wi naam, o wi mi nduɗo talkuru ummorimi ko jenne. Sayku Umar uddi jenne nannga Amadou Alqaali ko denɗam, jogiiɗo sirlu reedam. Mi yiɗa o nanngam. Ba Lobbo wi waɗ jam jam Amadou. Artir hakkille e hoore ma. Waɗ jam jam an laami yimɓe ɓe. Waɗ jam jam yimɓe pewja. Haa haala Ba Lobbo ka tekki, wonno to sirlu Masina, haɓe njogii miijo Ba Lobbo jaɓaani wallude. So jaɓi Masina, Sayku Umar foolata ɗum. O wi Amadam, o wi naam, o wi ƴeew, winndaama e maana Annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko neɗɗo heñani e aduna so wonaa geɗe jeetati naatni seyɗaane. Waktu yoni njaawɗen juulen keeferen ko tuuba njaawɗen tuuben. Ɓe yonti yaawno resu, ɓe yonti yaawno janngin, maayɗo maayi njaawɗen ngubben ñamaande yaawno yoɓ. Ko heddi ko mi ɗaldi seerem. Suusaade noon. Noddi Madane Amadou, Madane Mountaga, Amadou Mountaga, Cheikh Oumar Tall. Noddi Abdoulaye Anne e jombaaji mum noon, Kardial Bouna Abdou Salam. Noddi Kudi Bayla Diatara el fekki ma Samba Deba. Noddi Babiɗo wan mbiya albarka. Noddi Dieynaba Thiam to Abdallah noon mbiyama albarka koy. Ñande Dakar o tuƴi yimɓe jiiloyɗe Demba Hamme. Mboɗo yiɗo waɗanami kase. Sala. Ɗo haa Ba Lobbo heɓti haqqille makko. Wimo mbaɗen batu. Taƴen dawooɓe walde. E reenooɓe wuro. E ardotooɓe konu o daɗa. Sayku Umar hecci en ɓuri en maana wowtude wolde hare. So tawi en ummiima ɗo jooni en mbiya eɗen njaɓtino e jenne. So tawi Sayku Umar koko fecci konu mum. So nanngi wuro ngo caggal so en njaɓtini jenne en ngalaa to paarɗen, so en ndonki en ngalaa to paarɗen. Ɓe tawi haala Ba Lobbo ka tulaade haqqillaaji maɓɓe, ɓe njooɗi mbaɗi batu. Ɓe toɗɗi yimɓe dawooɓe e reenooɓe konu, e reenooɓe wuro. Ɓe mbi gooto fof yo ullito Allah bannge waawi hannde. Waawruɓe wirduɓe mbaali, wirduɓe waawruɓe ngurmaade innde Allah ɓe mbaali. Waawde waɗde listikaare kurusaaji ɓe mbaaldi heen. Haa naange maana ene fajiri seeki, ɓe payi jamaa Ba Lobbo yaltaani. Ɓe njuuli, ɓe calmini, Ba Lobbo araani. Ɓe kooti galleeji, Ba Lobbo araani. Ɓe kalti, ɓe ngayni, Ba Lobbo araani. Dimaaɗi kaɓɓa, Ba Lobbo yaltaani. Ɓe kawroyi jamaa Hamdallahi, Ba Lobbo araani. Ɓe mbii to Ba Lobbo woni, Ba Lobbo woni, eɓe njoginoo maccuɗo ene wiyee Maama Ñiŋe. Omo jogii gaawal ne winndaa la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Kanko seettanaani nder Hamdallahi hay gorko, hay debbo gooto o jarlibtaaki. Hay gooto o luttataa galle mum. Hay so neɗɗo tawaaka mo yamiraama naata e galleeji amo yurlo. Kanko heewi nuleede e galleeji janani he. Ɓe mbii Maama Ñiŋe golle ma ngari, Amadou Mamadou wi alaa ko min yahata ni. O tellendi maangu makko kanko Amadou Mamadou. O fayi galle Alpha Ba Lobbo. O ari o yetti o dari damar galle Alpha Ba Lobbo ɗo. O noddi debbo mum jeewo. O noddi. O nooti mo, o wi to Ba Lobbo woni, o wi mo suudu makko wor wordu to. Amadou Mamadou ɓami koyɗum dare damar galle wi Ba Lobbo, damal suudu he wi Ba Lobbo. Ba Lobbo wi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim. Ƴetti kurus o werleji wi Amadou alhamdulillahi rabbil alamin. Wonko dartannomi gila jamma mi ronki heɓde so wonaa ko dariɗaa suudu am ko mi heɓaani. Mi ñaagiima Allah jaɓi gorko fof jiiɗo naange hannde min waawi ɗum. Caaju golob ngu yaltina haɓɓa. O ɓami maana wutte makko wolde e tuuba makko wolde, o ɓami maana botne soɗa ngoriyal bannge jalto. O loowi ko beɗo o waɗɗi wudere disena e hoore makko ene samira ga bannge ga bannge. O ari o yetti jamaa ka ɓe jeyni kone Alpha Ba Lobbo waɗɗiima. Hay gorko gooto ɗo yaha yeeso makko, Allah nokki mo nasiru. Gorko fof jiiɗo naange hannde kanko waawi ɗum. Dimaaɗi njalti Hamdallahi ne ƴakka labale ɓe payi maana jenne. Allah humpiti Cheikh Oumar ko hokki Alpha Ba Lobbo ko. Ñande heen Cheikh Oumar ne wondi e 12000 puccu heddi e pucci makko. Ñande wolde nde fuɗɗoto 17000 puccu Cheikh Oumar jogii. Amadou Amadou mbin jogii 22000 puccu. Taarif Amadou Moutar wi ni. Cheikh Oumar noddi konuuji mum ɗi, Alpha Oumar Ceerno Bayla en, Amadou Hammar Kouro en, Arɗo Ali Njerewi en, Bootol Sawa Haako en, walla on saha Bootol tawaaka, kono heddi Kanjaari, Koli Moodi Si en. O noddi ɓe gooto gooto, laamiiɗo 1000 gorko fof o noddi ɗum. O wi Ba Lobbo ñaagiima Allah jaɓini ɗum, gorko fof jiiɗo naange hannde kanko waawi ɗum, o waawi haɓde ko yimɓe ɗiɗo ɓe ne kaɓetaake, gumɗo e maayɗo. So Masinankooɓe ngarii cel e laawol ngoppa neɗɗo ɓe naata jenne, wonaa ñande wootere Allah ñaagetee jaɓa. Kono Masinankooɓe ari haa faadi konu Cheikh Oumar o, ko aadi yimɓe ne kaɓɓata pucci ne kaɓee nde. So ndawri kaɓaaka, so waɗɗiiɓe, ɓamat ceɗɗi fetelaaji mumen tukka e leydi, ɓama juuɗe men pawa e garbusaaji yeeso tukko, kollindaani ɓi woltake fof ne anndi joomum dawri haɓaaka. So tawi ko dariiɓe e leydi mbamba fetelaaji ɗi, cerɗi ɗi payi leydi mbamba juuɗe mumen, kolli kaɓaaka. Ni wonno aadi waɗɗotonooɓe ndeen. Kono Cheikh Oumar o gooto fof ƴetti fetel mum takki e buwal puccu mum yeeso faari leydi, ɓami juuɗe fawi e garbuusi yeeso pucci e tukki, ɓe ngoppi laawol. Masinankooɓe ko woldankooɓe nganndi ɓe ndawri ɓe kaɓaaka. Ɓay maana ceeki yimɓe ɓe payi nder jenne. Ɓe calminaani Fuutankooɓe ɓe, Fuutankooɓe ɓe calmitaaki ɓe. Cheikh Ousmane noon wi hay gooto e maɓɓe dañaani bakkaat. Sibi salminde ko sunna, salmitaade ko farilla. Hawo yetti o naati jenne, o naami Amadou Alqaali. O yii ɗum ɓe maɓɓondiri, o naamni Amiru Jenne. Ɓe mbi Cheikh Oumar uddi wuro ngo, wi ma min kokka Amadou Alqaali. O wi kono o yanaani mo, ɓe mbi alaa. O wi alhamdulillahi rabbil alamin. Jooni noon mboɗo hoota mi fewto, mbi mo alaa, tawta min ni kadi ngoppira min ni. A ñooftat Cheikh Oumar e dow amen. O wi ɗum noon ma o naata kalwa Masinankooɓe pecci. Ɓe mbi o naatat, ɓe mbi o naatata. Ɓe mbiya peeje keewɗe golle, ko kulol reedu tan, janane maɓɓe tan. O wi alaa ko min ardi on, so en dañi bakkaat min defi ma mi naata kalwa. O folti, o wi mboɗo naata balɗe 3, so mi heɓaani balɗe 7, so mi heɓaani balɗe 9. Alpha Ba Lobbo nawanta mo ñaamde. O naati kalwa, Cheikh Oumar wi Fuuta mbi naami udde e laawol ngol. Ɓe uddi jenne. O waɗi toon balɗe 3, Masinankooɓe ɓe kaaɓi, aɓe ngondi e maabo gooto ne wiye Ousmane Galo Segene Maabo. Ko jiɗaaɗo e maɓɓe. Kanko e yimɓe ɓe njiɗaa kalwa ɓe ngondi, ɓe kaaɓi, ɓe ceki. O hafti, o dari, o wi, "Ee,